alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. En waɗana en silminago dina musulunci. En waɗana en sallamango addini musulunci. Ibrahim Kunga e Usman Modibbo hande ɓe keɓai ɓe gari amman e ɗon malamijo garo e mo dow lawol emi toro Allah waddamo jam. Farko emi hinna ɓe suudu rediyo ndu da Sauki Salina Kande emi hinna kanko yaya mauɗo Rabiu Sikipo emi hinna gabaɗaya ku'oɓe tonto ndu rediyo emi hinna kowa joni e ɗon ajandaji kanji tati ɗi mirari ɗiɗum waɗata. Farko mi fuɗɗirai ko kasanci ko mirari demal wonda emi waɗana jama'aje silminago musulunci do irin yanayi ɗum yahata joni jama'aje e ni maɓɓiti gese bo maɓɓitama alhamdulillahi e irin nonno ɗum bowno na nonno kokoye ɗum yarata. Joni kokoye ɗum warti ɗum waylake nane a jangai gesa dedei keɓa sirboɗaka joni zamanu waylake ɗum waddani en goɗɗum cigaba ɗum nasara waddi. To gaskiya cigaba ɗum wari amman ɗum fuɗɗi waylego. E ɗon konko darumi mi yi'i tonto gese abubuwaji ɗin ɗi ɗuɗi harga Allah feshi ɗum nonno ɗum wanguno na nonno ɗum woni joni ɗum wari sembe magani kin. A yi'ai gesa ton ta yehi a fuwi feshi sai giya ɗum waɗantama aiki nonno handi bo joni hikka e hikkare al'umma ga ummake sosai ɗum rema. To kusan konko noddami enen fulɓe e bandiraɓe julɓe kowa emi nodda ɗum daro ɗum hauta ko'e wonda bandiraɓe jangi gese sosai gese mauɗe ɗum jangi kowa daranake deme. To gaskiya emi wi'a konko noddami bandiraɓe fulɓe ɗum daro ɗum hauta ko'e gin gese ɗen ɗon ko wo'iniɗe sai mama ɗum hauti e juuɗe. Ton ta bi feshi kawai dogoriɗa e iri yanayi nonno ɓe wonniri magani gaskiya ɗum jangata en. Feshi yawanci ɗum waɗanama goɗɗum ta waɗi feshi goɗɗum gefe giya ɗum bo ndiyam gaɗuɗa jama'aje bo wurtake sosai ɗum darake dow ɗum rema. To min konko noddami al'umma julɓe kowa ummo ɗum hauta ko'e ɗum daro dow demal. Demal ngal boni sai mama a ummake a darake tayi a wawanta gesa maɗa ta wala nonno durirtaka to noddu joɗoɗon e bandiraɓe maɗa kauton ko'e dow konko fanata o yeso. Gin neɗɗo ko gaɗata fu to sai mama a noddi mo maɗa kamin nodda mo woɗɗi. To hina a heɓu nodduɗa mo woɗɗi o ballindirɗon ka heɓata ka woɗa. Gin harga Allah feshiji ɗin ɓe bariɗi e ɗini sai shede ɓe ɗuɗɗinani feshiji hikka. Sai ajanda ɗiɗabum dow konko shafi durngol. Gaskiya duroɓe e ɗum heɓa matsaloliji dow e demaiɓe. To bo dole ma ɗum warti ɗum hauti ɗum warti aboki. Ton ta wari a hauti abokantaka e neɗɗo inchallahu a yi'ai cigaba. Amman ta bi an a hakkilana iya dabba maɗa ɗum fe'i ladde gabaɗaya dabbaji gala ton to dura to ayi nonno Allah waddi hunde mum. Dama Allah tagata kaya o haɗa ɗum nyamugo. Diyainoɓe jangi pilije ɗen to Allah yardake to ni janguɗe dow nufi sai mama Allah okkiɗi ko ɗi nyamata sabi e maka kowa waɗa ka fe'ugo leydi e rara. Gin harga Allah bo min konko noddami enen duroɓe kowa hakkilana nagge muɗum to Allah yardake Allah haɗatange tonton ge durata. Min de konko dorotomi mauɓe gomnati raɗa ka rarango'en ɗum waɗa ka rarango'en laabi nayi gaɗa ka heɓgo ton to wurtorto e jaha e durwa. Gin aksar hikka laabiji ɗin ton to ɗi tokkayno ɗum masiniɗi kowa raɓɓitai abinshi. To sabi e maka mi nodda bandiraɓe gi Allah kowa waɗa ka waɗugo e rara. Ton ta bi an a hallanai dabba Allah fa tagi en tagiɗi ala bo nonno watta Allah haɗa dabbaji ɗi konko ɗi durata. Sabi e maka emi nodda en gi Allah ko moye janguno buri gi Allah usta buri ɗum ɗon daro wo'ina dedei sembe muɗum. Ton ta bi an a jangai wuri ta sidi har ƴaba a yita e konko girbiɗa. Sabi e maka emi nodda en gi Allah
ta janguno gese tati ma ta waɗi peshi a yiɗe salora jangugo ota dede nonno sembe maɗa warta waɗa ton ta hawtayi hakkillo e bandiraɓe maɗa to ne demirta gi Allah peshiraru ton to ɗum yehi amma gaba ɗaya peshiji ɗi yawanci wallahi ɗi baɗɗi to hala gonga nonno peshi ɗum ɗum wangirno na non ɗum wangiri joni nane kama a warai peshi fonda gongomiyel goo e reɓi ngel waɗanma aiki joni sai gaɗa gongomi uku ma a yi'ata peshi ɗum non ɗum waɗi aiki sabi e maka emi nodda en gi Allah kowa fa hikka fa ɓortoto fasirbo gonga kawai gingese ɗen na nonno ɗum sekano shekaruji ƴaɓɓiɗe ɓe banginino peshi boɗɗum amma ɓe bari ɗum gi Allah ɗum waɗa kaɗango en konko fanata e yeeso sabi e maka enen bandiraɓe fulɓe mi nodda kowa remata ton to fetanakeno gesa ka yimɓe tato to daro kawai waɗa gesa mum ka boftuno dedei sembe muɗum gin ton ta darakino kawtuɗa hakkillo e mo maɗa to kowa daro hawta hakkillo e mo muɗum ton ta wi a hawtata hakkillo e mo maɗa to wala no watta gesa ka ɗon ka waɗa cigaba nane ma sai mama woy hawtugo wuro ton to on kawti wuro on kawta e koye ɗum ɗon kabɗum yarata e yeeso sabi e maka emi nodda en enen bandiraɓe ɓeyden darugo wallahi peshi ko waɗɗi ko waɗata aiki nano nane so sai a janda tataɓum konko noddami ɗo do iri yanayi sada rayuwa ɗum wonani joni ton ƴamde jama'aje gaɗi ka bubbugo abinciji kawai e ɗum sora daga masardi hewtayi e ndi 30,000 ndi wari handi yari 40,000 e ɗum wi'a ai kila ndi regoyto ne watta ndi rego kaya to enti to ndi leydi fa sai ko Allah waɗi sabi e maka nane fa masardi ndi kurake shede woni a sodindi 50,000 40,000 da biya amma joni e kani warti masardi har ndi yari naira 60,000 har woni wuri ma e ɗum innana ndi 80 to gi Allah emi toro en kowa ton to remi gi Allah waɗa kaɗgo hattara na wai an a jangay goɗɗo on na fa jangay sodataki wallahi sai dai a ka waɗa ka warugo shede daga gaɗa kadi ɗum wara ɗum waɗa ka woygo ɗum waɗa ka sodirgo ndi e sada emi nodda bandiraɓe gi Allah kowa daro do irin aikiji non no yarata sai gi'a jama'aje wara ton to ƴaɓi sai janga masardi daga ndi 30,000 25,000 50,000 sai jangani sora warwa kadin e sodirani non no wela sai gi'a an a wala ma riba e demal ngal goɗɗo mo rema e ma o wara o ɓurma riba sabi e maka mi nodda en enen jama'aje gi Allah kowa remata to waɗa ka wadgo hattara e abinci joni fa kaya ka sodaynoɗa naira 10 ka warti naira 100 kaya ka sodaynoɗa naira 100 ka warti naira 1,000 joni 1,000 joni na shede wonta ɗon ɗum wallahi na shede wonta ɗon ɗum sabi e maka mi nodda en enen bandiraɓe gi Allah en umma ton ta remi wattattali konko nyamata ton to ni bo e ɗon konko nanguma lalle a soray ɗum ɗon abinci to soruɗum sai jaha soda ko fanatama yeso to ni a soday kaya keɓa riba to emi yi'a inchallahu ɗum ɗon kabshi gaba wonta ɗon ɗon amman al'umma a jangi gaba ɗaya a wari a sori a accidi iyalu maɗa e weelo an karan kai maɗa a remi amma e ngo remuma wallahi kowa waɗa ka hattara e irin dow abinciji ɗum so on jangata sora ɗin non ɗum haɗama sorugo gin a jangi buhuji ɗiɗi to ndi hewtanima buhu 30 a itti zaka a itti goro ngona a okkimo gesa to kiyasta ndi nyamata zuwa ko waddantama shekara amman ta bi a'a an bari sorandi ai Allah e ɗon Allah on e ɗon kanko hokkumandi amman ta yitai ai a bebba o bi dama okkuyen gi gaɗen tattali koye meɗen amman wallahi jama'aje yawanci mi yi'a ɓatan basira jama'aje neɗɗo sai janga konko nyamete sora ɗum gara a sodira ɗum no wela ko a sodiri a wari a soriri ɗum araha mo soranɗa on ɗon ta siɗi kanko woni gara ɗo hara an bo a remi ngo remima sabi e maka emi nodda en gi Allah kowa remi daro tattalo sai irin konko shafi sana'aji ɗin ɗo emi ɓeyda noddugo en gi Allah ɓeyden daranago sana'a jangirde bo ton to acce e irin aikiji ibaduji ɗi waɗata kowa yahata aiki ibada irin ɗum julirde daro waɗa ɗum dow gonga ka woɗɗi ko a haɓɓini a heɓa e jaɗa to Allah jaɓima Allah aɗanima barjari amma gin a yehi aiki a waɗa aiki nder ɓernde maɗa sakani maɗa e Allah gin jama'aje to a yi'ata barka kaya kan non sabi e maka emi nodda en enen jama'aje en dara kawten hakkillo
gaɗen ka saurarago konko malami en gattaka bolbango en kullum eɓe bolba wallahi malami en eɓe ɗon ta sauraro insha Allahu shi gaba ɗaya amma gaba ɗaya jama'ale zai tokki ruɗu duniyaru ɗum acci jangirde gogo woni ɓe towata sahi nyande jango fa kowa so anto jomirawo sabi e maka emi nodda en gi Allah kowa hula Allah daro waɗa konko kamati konko shetoyto ɗum ton to lahira aiki ibada kiɗo kanki ki yarata en yeso har zuwa aljanna ton to Allah yerdake emi nodda en gi Allah kowa darano sana'a kanju woni shigaba nonno keɓata remira to demal ngal warti joni sai ma e shede ɗen bo peshi ɗum warama to joni ne wonta ɗon kowa ummo fukko daro ton ta jangino gese ɗiɗi emi toro kowa so'ito daro dogo o takaremano daidai e sembe mum ɗum wo'ina amma ta bi an a jangay a waɗi amma corake peshi a sodiroyi ɗum sada wallahi sai daga gaɗa ka warta kadi wala e riba e demal ngal ɗon kanum warti shede muɗum gaba ɗaya wariɗe dow ɗatal to gaskiya emi ɗum waɗa ka hamzartako ɗum waɗa ka darago e ɗum rara gimpeciji ɗin ɗi barama goɓɓe ɓen yawanci ɓe demi gin ɗum hallana dabbaji ne watta biya hallana dabba kan dabba ana ko hallante on Allah tagi kowa da kowa Allah tagi kowa da kowa bo kanko okkata en nyama yara kanko bo okkata ɗi nyama yara to dama andunoɗo sukki lawol daro maɓɓita lawol andunoɗo bo sukkangol to daro bo'ina gaɗa hoggo kangoɗa ta yettake hakkilan ko durata duroɓe kakkilane e ko nyamete gin har ga Allah goɗɗo on sai gara nan toa suka jangama durgol nagge wajen 50 okkatake nyama hara ne watta o bonnata belo ton to yehi faɗɗi suka on non dole o bonna gi Allah emi nodda en enen oroɓe gi Allah kowa janguɗo duro okka ɗum hakki muɗum o daro o okke abinci o nyama ɗum yadda ya kamata amma ton ta bi wai a'a an iya abinci ɗum no a jangi duro a kulatako mo sai dai sodanamo gari ko o lawa koddo o nyama ɗum ɗon gaba ɗaya suka belo natta ɗum yaha fukko banye yaha wonnana ɓalejo ɗum wara ɗum dardo ɓe jiba gaɗa gin Allah kowa isa rayuwa gin goɗɗo rema e gesel gin sharri ta memani ɗum heɓi to dari wallahi gokkoye gese koye arargo koye nafnata sabi e maka emi toro en enen bandiraɓe kowa ummo waɗa hazaka daro rara e siba ta sibi ndiyam dara cin ndiyam sibuɗaɗam a wawai jaraɗam ta wawata ta sibuɗam amman ta wawai sibuɗam habi e maka malamijo mo min gaduno o wara o heɓai o jokki joni onon noddoɓe mi okkay on dama onon ma kowa bolba iya konko Allah wawni ɗum kanjum nomba ɗum woni 070 assalamu aleykum wa aleykum salam Allah serki amin amin woni dow lawol Allah serki Allah rena mawɗo ko woni doggunde walude maɗa amin amin non ɗum non non ɗum non ɗum non ɗum Allah sako e alheri non ɗum Allah sako e alheri salamu aleykum assalamu aleykum assalamu aleykum assalamu aleykum kala ma sama zoki nuna assalamu aleykum wa alaikum salam Allah rena modibbo Allah rene malam musili holbuji ne wali ma jawuro jam jam ne sori yaki ne heddare
Sabo. Allah rena babba yaro ko ni doggundi waludu maɗa. To gaskiya Allah saka na ma alheri daga fudda wannan. Amin amin. Wato a metti neto mu fahimta gaskiya Allah Na'am. saka alheri. Amin amin. Wato to habaru lawun gondon metata makita. Non. Gaskiya da ya daura tano da ya mai to fudan iskar makita lawun gon. Non. Gaskiya da enen bengi ya mai da ben. Non. Ya kuwa enen ben. Non. Di enen ben ma fa enden ma amma gaskiya da harari kadi. Biya enen ben banye enen ben arzuta warki lawun gon. Non no. Sai mana don ma ya bale en gadi kaza. Non. To ai to ni minodda da Allah bai mai daga Allah da dan kustan buri dan Non no. kada ka warna ke lali Non no. Allah sa kana ma alai Amin amin mi godake. Yawa. Assalamu alaikum. assalamu alaikum Wa alaikum assalam. Moni do lawol. yoni ma muslim aydo wari daga do NNPC Allah sarki Malam Buhari ne wali. a jam wallahi ne kure den ne yalu Jam ko ni doggudi waludu maɗa. gaskiya do ko metata do magana lawol kuma gisa lalle gaskiya do di enen ni fuɗe ko gatten Non. gatten fu ya kamata goɗɗi ne hallen ko woni hakkilo meɗen to Hussein Non no. daroɗen jangen goɗɗum min tarari ayi en gaɗa hunde kon en ngala ilmu to hoore meɗen Non no. to a sukki lawol an koye gaje to mari morari han komo hay mo waɗa ko ɓuri mon tunda kam a ɓurimo hakkilo Non no. amma ta waɗi hunde an en nayi amin duro tati Non no. ɗinon ɓaggotodi bo kadi mboɗi garaɗi bonna bo kadi a fota yettoɗa ñande jamo an kuma to waɗi ɗum mbiya umma halɓanaymo Non no. wona noon Non no. sabu ɗe majum emi nodda fulɓe bandiraɓe am fulɓe kapto fulɓe woni fuu anda hakki muɗum tukuna kafe wiya yetanto goɗɗo woɗɗuna ɗum muɗum kafe wiya yetanto goɗɗo mo yaasi Non no. wona noon taw ina fa a wala fa ko kuƴƴirta goɗɗo Tabbas. mi honuma Allah wallira Amin Allah sakanoma alheri. Kinna Abubakar NNPC kinnamo. yawo tawi kenan ɓe nana ma sai goɗɗo Yawa. Assalamu alaikum. aleykum salam Allah rena mawɗo moni do lawol. Jam ne sori aikin walludu jam. bo sori kuuɗe Alhamdulillahi koni dokkudu waludu maɗa. wonde e nufu sayid gonɗo ɗo ɓerne sisakanaji daru saydi Allah sarki Nuhu Allah sakanoma alheri mi nana welɗum maɗa. Allah kakaro e heeri ko ɓe ko gaddanna e hande Amin. ɗum ko miiɗi mi nodda e woni dow ɓangare ɓe sukko lawol juɗagol Non. gaskiya kamataki no sukka lawol mum ko a remi ton to demata mata heɗi ɓe ɗiɗaji goƴa noon ko jaɓi sukka lawol Tabbas. so a sukki lawol gaskiya ɗum kadi iri fuleɓe demiɗaji goƴe nayi dillata ɓurta gaskiya kam mi waɗa sañde tunani waɗi Tabbas non no. min nonna ko kamace ɗoreji ko Allah waɗino gaɗɗa kammari heɗino ɗum waɗata Non. ɗum Allah hokkata na goɗɗo hokkata ma Non no. yimɓe sañde tunaniji waɗa fasam Allah sako alheri mi yetti. yetti koko Yawa kinna himɓe zallaki. aɓe noon Yawa. Assalamu alaikum. waleykum salam Allah rena mawɗo. ɗum waɗi Wali jam moni do lawol. alaji amfani daga karambana Allahu akbar. Allah rena alhaji. ɗumima Allah sakanoma alheri koni wallundu waludu maɗa. mi nani ɓenɗum gaɗɗa boɗoyɗe mana magana lawugol ɗo ngal ɗo gaɗo ko mesango mawɗoji meɗen To. e magana gese kadi ɓe moƴƴine boɗɗum Non no. kadi ma sukaɓe gaɗane gargari so ɗi huɗo nana awa jiji koye gese men nder woɗɗani nana o yoko nayi nder Non anda no. ɗum meta waɗa ko wattu gargadi Tabbas. yawwa mi gonaki yaka boniɗangol ɗon Ayya Allah sakanoma alheri. Yawa. Yawa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wali jam. wani jami sauri Jam moni do lawol. inda Musa Mu'azu daga Sokoto. Ayya, Allah rena Musa ne Shokobo. Na komai alhamdulillah. To Allah sakane alheri koni ko bolbata do yadu fulɓe. Yanzu na ne ta tattauni nan daga hana warki gobe. Tattauni ta kuma ko biyu. Yo yene nan na rayuwa ya haɗa hande da mu kuci ya. Nonnu. Ya da haske. Nonnu efti murya maɗa seɗɗa. Na ne ne ma. Gaskiya irin shirin mun gaddo da ko hanin nan ga wata ke gargaɗi hande da sabo. Non. Allah sako ya alheri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To emiya noddaɓe ɓe o muñitoto. To daga karshe emi hona bandiraɓe an ɓe min kawti hakkillo Abdurrahman e ɗon Muhammad Awal e ɗon Sabiu e ɗon ɓe min kawti hakkillo emi toro en Allah ɓeyduma hawtugo hakkillo meɗen ko te pullo woni Allah ɓeyda hawtugo koye meɗen. Ibrahim Kunga ton to yehi Allah wartiramo jam malamijo mo min bolduno o heɓai o wari Allah anma alheri kowa mi waɗana ɗum fata alheri nayi en e ɗon ɓe jamɗa da dama babangidama e ɗo waɗana aiki Allah okkamo jamu saura bandiraɓe ɓe jamɗa inniraɓe an e ɗon to gumawɓe jamɗa da dama e ɗon Allah okka kowa jamu nder boliɗe de ganmi toni e ɗon ko mettenani goɗɗo ɓernde kowa yafo angin duniyaru ndu wala tabbas kowa dow ɗatal woni ta yukila jonde ande karshe on taɗo dow joɗorgal arongal ɗo ngal Ibrahim Kasanshi kullum kanko woni mawɗo dow yaadu ndu Hajiya Sumayya bo emi waɗanamo fata alheri saura woɓe to unity bandiraɓe mi hinna kowa da kowa eɓe ni joɗi layi DJ Abba zuwa su sauransu gaba ɗaya emi hinna o sai enen bo ɓeyden kawtugo ko'e e ɗon goɗɗo ɓalejo mo jiba gaɗa kanko ma o bino mi honanamo dowade daño mako adi kanko woni ushe emi hinnamo Shagari mo madara mo nagge dubu e mo ɗon dow gangarawol kanko ma emi hinnamo arɗo wakili en gaba ɗaya emi hinna kowa da kowa malam en gonɓe e woje gurum Hausawa e Usman en gaba ɗaya kowa mi yeggita on emi waɗana on fata alkhairi ma assalam. Allah lamiɗo Allah mawɗo jamu bawɗe mi yetti Allah kullum miɗo yetta Allah Allah lamiɗo Allah mawɗo jamu bawɗe mi yetta Allah kullum mi yetta Allah